إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة بندراد أن جت جومراد جنباود إذن بلنا جومراد سبحانه وتعالى إذن تيدي دوتيد على سوانا الله سنا كانكو غوتو hay goto rewtake sona allah goto eɗen ceedi muhammadu ko maccuɗo allah ko nelaɗo allah o nelaɗo alayhi salatu wassalam mo allah rokki ganduɗa ko wiyete moƴƴere ko rokki wiyete ha joni ganduɗa nemaji eɗen ñaagui yurmede allah e kisal yo won e dow oɗo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam kanko ennebi woni mo ganduɗa allah nawi ha dow asman ko wiyete kanko wiyete sahibul isra'i wal mi'raji yaagol annabijo dow asman ko ɗum woni ko siri ko ɗum woni ko laabti wonno qur'ana haali ɗum nani suratu wan najmi suratul isra ɗum waɗi annabijo wiyete sahibul isra'i wal mi'raji mo wona ɗum wona annabijo hay so yimɓe ngabbi dow yimɓe jaɓata kanko annabijo woni safatihi min al ibad mo allah suuɓi laɓɓina ha wicere jeeyaɓe makko ko annabijo sallllahu alayhi wa sallam ina jeeya e sifaji annabijo kanko woni shafi'ul khalqi fil ma'ad ñande yimɓe fof dari yawmal qiyamati kanko woni tefowo kanko annabiyo sallllahu alayhi wa sallam ko wiyete tefore mawde ko wiyete sahibul maqamil mahmoud place jettaɗo ko annabijo jeeyi nden hunde wal hawdil mawrud ko annabijo jeeyi wiyendu kawsara ndu kanko jeeyi kanko sallllahu alayhi wa sallam kanko woni arwande fof mo ina yalta ñande yawmal qiyamati e nder leydi he woni awwalu nnasi khurujan ida nushiru kanko annabiyo sallllahu alayhi wa sallam kadi kanko woni ganda damal aljanna kanko iɗoto udditanede kanko annabijo sallllahu alayhi wa sallam ñalawma darga o so wuli faaɗi hooki ko annabijo kadi weltinta yimɓe ñande mum kanko tefanta yimɓe so yimɓe kaɗama taccude siraɗi kanko annabijo tefato ñaago ida hubisu kanko annabijo sallllahu alayhi wa sallam so yimɓe dumbama ndegama kanko ganda arata ñaago allah ha ɗi place uji tiɗɗi giwa liwaul hamdi biyadihi kanko annabijo sallam noon o wi darapo jettal woni koye juuɗe makko kanko salnabi sa sallam ina jeeya e ko haali wi wama min nabiyin min ladun adama faman siwa illa tahta liwa'i o wi kala bani adama kala ennebi allah gila e adama ha e ko wona on o wi fof koye less darapo makko woni kanko sallllahu alayhi wa sallam oɗo ne laaɗo noon woni mo allah wimen e nder qur'ana wama atakum rasulu fakhuduhu wama nahakum anhu fantahu ko o ne laaɗo rokki mon de nangi ko haaɗi mon ko goppi suratul hasir aya battowo jeeɗiɗi annabijo wi ko oɗo suɓanimen wonde almami ko oɗo suɓanimen ñemtinorgal seɗen ñemba seɗen ñaha seɗen ñemtina ƴewata ko oɗo woni mo annabijo ma atakumo rasulu fa hudu ko ni de annabijo sallllahu alayhi wa sallam sen ƴeewi oɗo aya qur'ana tedduɗo allah kay tabitini wonde lasli mawɗo wonɗo e lasliyeji l'islam ndeka rewidade annabijo ko hunde wajibu ndeka dine l'islam o wona ari oƴƴo wona yaadena ferindo ala wiya ko heer caggal nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko wujubi ittiba'i rasuli sallallah sallam fi kulli ma jaa an fa ida amara bi cheyin wajaba taatu annabijo jamiri hunde han kadi waɗɗima yambaɗ koye ɗum won bimtisali ma amara bi
walla so haɗi hunde waɗɗimo yande to nden hunde koye wonno kanko woni jottinde ummorade to Allah kanko rokka qur'an o yo haalan men sunna annabijo kadi ko wahyu kadi ha joni kala ko annabijo haali tan no pamirten fof ko to Allah iwi noon Allah wi e nder qur'ana ko haali ko so qur'ana yo so wona qur'ana yo Allah wi wama yantiqu anil hawa o haalataga belaɗe makko in huwa illa wahyun yuha ƴeew suratu najmi aya 34 sen ƴeewi hadis goto to abi dawuda e marasiluji makko ga hassan ibne atiya o jibrilu tello annabi o sallallah alih w sallam jangguinama ko wiyete assunna ko kana yanzilu ala rasul sallam bisunna kama yanzilu bilquran liyuallimahu iyaha kama yuallimuhu lquran o jangguinamo ganda sunna o ɗum woni ganda jamiroje allah ɗe wonno kañum tafsirta qur'ana on hono no jangguinirte qur'ana ni ɗum waɗi sen ƴeewi kanko annabi o sallllahu alayhi wa sallam o yamirta sona ko Allah yamiri o haɗata sona ko Allah haɗi heeƴi tan seede kay konngol to Allah yiwama yantiqu anil hawa o haalata ga belaɗe makko ko haali fof ko wahyu ummorade to Allah ɗum woni suratu najmi ɗum woni sen gandide ka ɗoftade annabijo ko hunde waɗɗinde ko noon kadi ha joni ganduɗa rentade ko haɗi ko kadi ko hunde waɗɗinde Allah wi man yuɗii rasula faqad ataa Allah kala ɗoftaniɗo nelaɗamo koye ɗoftanima Allah suratu nisa e 6 ko noon kadi Allah wi qul in kuntum tuhibbuna Allah tawi mbiɗon oɗon jiiɗi Allah Allah wi Muhammadu wi fattabi'uni ndewindo ɗe kam keede caggalam dan ɗum woni ndewane am dan no mbaɗmi fof mbaɗan noon yuhibbukumullah so mbaɗi noon Allah yiɗa moon eyo ndeka ko annabijo kolla en ko on holla woni almami men yen keer caggal makko yen ñemtinmo Allah wi qul atiu llaha wa rasula wiyoɓe ɗoftano Allah e nelaɗo Allah fa in tawallaw so ɓe gornima noon ɓe dunkitima ɓe calima fa inna allaha la yuhibbu lkafirin Allah de yiiɗa heferel ɗum tan rewi hen ƴeew suratu ali imran 52 ko noon kadi jomiraɗo wi fala wa rabbika la yuminuna hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum Allah wi mi woniri joyɗomo kamɓe ɓeɗo ɓe gonɗinta ɓe piccinta gonɗinde sona ɓe ñawdino e ma ko ɓe lutodiri hakkude mabɓe ko sa ñaawi hakkunoɓe a sari a gayni kadi tawa ganda ɓe jogaki yan fof seko walla ɓittere nani ɓe jaɓa ko kalɗa ko ɓe jibbilano nden hunde suratu nisa 65 daga en paami daga neɗɗo mo ganduɗa kala mo jaɓata haala nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam jaɓata haala Allah abbindi ko belaɗe fittadu mum walla abbi ganduɗa ko ganduɗa fowru wi bojel wi handu oɗon kama ala ko faame diine taw Allah wi wama kana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim Allah wi hananani gonɗinɗo Allah so gorko yo so ɗum debbo so Allah ñaawi ñawore nelaɗo makko wi ko ni hankadi mbiyana aɗa ƴeewa hen sungo ma walla aɗa ƴeewa hen no fewirtuma ni Allah wi waman yasi llaha wa rasula kala luttuɗo Allah e nelaɗo Allah on koye majji majjere feñje suratul ahzabi 36 ko noon kadi jomiraɗo sappi kadi o fuu o ganda o rentini yimɓe lundotoɓe nelaɗo sallah sallam ko lebto cattuɗo woni yeeso mabɓe Allah wi falyahdari alladina yukhalifuna an amri kono yo rento ɓen lundotoɓe ga yamirore nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam hoto fitina hebdeɓe ɗum woni majjere bonde walla ganda lebte musde heɓaɓe suratu nuri 63 ko noon kadi jomiraɗo yamiri men seɗen ñawdino hunde seɗen poɗodiri hunde seɗen ganda seɗen ƴeewa sariya hakkude men yowata koko Allah addi e ko nelaɗo Allah addi Allah wi ya ayuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum ɗoftanoɗi Allah e nelaɗo Allah e jomiraɓe fekuje mon ɗum woni ardiɓe mon ɓe Allah wi fa in tanasatum fi shay'in son poɗodiri e hunde noon dutte hunde nde fewde Allah farudduhu ila llahi wa rasul in kuntum tuminuna billahi wal yawmil akhiri e ƴeew suratu nisa e 56 daga en paami so wiyama yo rutte Allah ko deftere Allah nde yo rutte nelaɗo Allah ɗum koye gurna makko nde wuuri he yimɓe dutte sunna makko caggal nde o natti nde ɗum waɗi annabi o sallllahu alayhi wa sallam kanko hoore makko o rentini yahoɓe no dutta toon sunna makko ɓe ena calo so wiyama ɗum ɗo ko nelaɗo wi walla ko hadis wi tan hankadi ɓe ceeka hankadi ɓe mettina النبي يوشك الرجل متكئا على عريكته يحدث بحديث من حديث فيقول بيننا وبينكم كتاب الله عز وجل ما وجدنا فيه من حلال استحللناه وما وجدنا فيه من حرام حرمناه ألا وإن ما حرم رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل ما حرم الله يوي النبي جوكو حالا منها لا بتشر ويوم الأمني كما قال القوات الأرتوغو دوها جوني غاندا يبانجي من وانا يحال حديث جنة الله wiya an haka ngari ko jeddodirɗen fof ƴeewno deftere Allah nde ko harmi ko ko hen woni kala ko wona deftere Allah noon ko ala hen min jaɓata annabi wi ndento ɗe wiyaɓe noon ɓe
o wi gati allah so harmini hunde ko gonga harmi ko nelaɗo allah kadi harmini ko kadi harmi anani o wi ko yeru mum tan ko nelaɗo allah harmini ko e ko allah harmini ko gotum ƴeew hadis mo ibnu maja ko ni bandiraɓe en paami ndeka julɓe kani koye hedde caggal nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam eyyi ɗum noon fawade oɗo muqaddima ko jiɗɗen haalde ha joni gonnan ko hadiseji nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e deftere wonde yeeso men ɗo hande nde ko deftere wiyetede ganduɗa nde andirande ganduɗa deftere abou dawoud e deftere abi dawoud e sunan abi dawoud wonno so boukhari e muslim banggal classement so ɓenni ko abi dawoud rewata hen e banggal hadiseji gonnam ƴeewen ɓeeɗo annduɓe moltanaɓe hanki guila sanga salafu salih hono pewniru defte mabɓe e mbaɗi hen ko wiyete laaɓal en ɗon ɓe puɗɗori ha to ha defte fiɓuɗe woɓɓe ɓe ganduɗa so kalanoɓe cikkanama taw o ganduɗa sa janggani ganduɗa defte fiɓuɗe a famata ko wiyete fiqu ɓeeɗon no giiɗi wadde fiqu tawa fiqu o fo taw ko hadiseji nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗum waɗi ganduɗa nde deftere hannde ko ɗum woni ko jiɗɗen rokkude hen darsu e ndeɗo deftere ganduɗa sahih abi dawoud ko yowite ha joni e banggal ha joni ganduɗa hadiseji ɗe o holli e deftere makko gonnam ƴeewen nde deftere barkinde ƴeewen duttoɗen defte ganduɗa ɗeɗo defte ganduɗa biyeteɗo sitta sihah sa ƴeewi boukhari e muslim rewata hen ganduɗa ko abi dawoud en ɓeɗo tirmidi en ibnu maja en nasai en ko nande hono ɗeɗo ganduɗa defte ko hunde ganduɗa hande wattanede hakkillaji no fewi ɓeɗo gonnam wona mere mere inɗe mabɓe jaltiri wona mere mere defte ɗe keddi ha joni ne jangge allah waɗi hen barke wonno gurde gurdam annabi o sa sallam kamɓe ganduɗa bitti kamɓe ceeɗi kala ko wiyano no waɗe hen ko jeeyaka hen ɓe caali anani ɓe nanggui ganduɗa haala nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wonnoɓe paame deftere allah he jomiraɗo holli wonano ñan yawmal qiyamati yimɓe woɓɓe ne jogui perde bonɗe hol batte ɓe gaddi sariya ɓe nanggui diina mo wona diina nelaɗo allah allah wi yawma yaaddu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadtu ma arrasuli sabila allah wi ñande toñirɗo allah ruttaɗo ñande toñirɗo allah wadde shirku billah walla toñirɗo allah lundade nelaɗo allah ñande gati feɗenu mum ficci o wiya jala bone am hanino taw mi nanguino caggal annabijo ko lawol hanino taw ko lawol annabijo ndewidinomi anani ya waylata laytani lam attakhid fulanan hanino taw wona lawol kaari nangunomi ko noon kadi allah wiya qur'ana yawma nad'u kulla unasin bi imamihim ñande darga min noddi kala leñol kala tomontore gardiɗo mon gaari allah wi kala dokkiraɗo ko nam so nelaɗo allah noddama sa ari amalama kono tawi an wona nelaɗo allah woni almami ma wona woni ganduɗa diine mum wona kañum nanguɗa allah wi gonnam ñande yawmal qiyamati ko noon de fama danna man ittahada gayra rasuli imama ko ɗum no hol sikke ma an tawi an aɗa jogui almami mum wona nelaɗo allah aɗa jogui mo nanggata e diine mum wona e nelaɗo allah aɗa jogui mo ndewidiɗa ko wona nelaɗo allah aɗa jogui joguiɗo sariya no sar'inanma ko wona nelaɗo allah aɗa jogui ceerno ma biɗo wahyu no ara e mum malika no adda e mum ganduɗa sariya umorade allah direct nelaɗo allah ko aɗa joñi ɗum ɗum ɗo woni ganduɗa a halgo jogori wonde miijo ma ñande ya allah wiyama nad'u kulla unasin bi imamihim koni batten hakkillaji ɗum noon ha joni gonnam deftere mbiɗen kitabu sunan li abi dawoud o de souleymane ibnu ash'as asijistani ganduɗa rahimahullah nde ko deftere ganduɗa himmude no fewi nder alama al islam nde ɗo deftere gonnam anduɓe hewɓe kaali haala mayre e moƴƴere mayre e seedanede sellugol mayre kanko oɗo jiyaɗo allah fuɗɗori deftere nde ko kitabu tahara deftere ko yiyete laaɓal ko e banggal laaɓal ha joni fuɗɗorto ko humtoyde haaju mum kanko gonnam ko ɗon fuɗɗori deftere nde no haaju humtirte hono neɗɗo yarata caggal suudu hono yarata tarodde ɗum woni ganduɗa wi ganduɗa qada il haaja ɗum woni ko haali deftere nde ɗum woni ganduɗa wi hada babun fi takhalli ani nnas ndeɗo ganduɗa damal haada ko haala neɗɗo sono humta haaju mum yo yeew yo woɗɗito yimɓe sagande humtata haaju mum so taroytoɗo noon e so jaltoyo foof yoya kanko goto o teeɗa kanko oɗo jeyaɗo allah gonnam ɗo fuɗɗiri deftere nde dalilu makko e kan haala wi ko haddathana abdoullah ibnu maslama e ganduɗa o wi oɗo hadis heɓri ko abdoullah ibnu maslamata anani on ha joni heɓri hadis o ko ganduɗa abdoul asis ɗum woni ibnu mouhammad an mouhammad e ɗum woni ganduɗa ibnu amr ha yetti abi salamata anil mughira ibnu shuba o wi annabi o sallah sallam kana ida dahaba al madhhab abad o wi annabi o sallllahu alayhi wa sallam ɗum woni sono yahanno caggal ɗum woni sono yahanno caggal wuuro woɗɗito eyyi ɗum woni ganduɗa woɗɗito ha ko ɓuuri ko woɗɗi par ce que yaade tan caggal ganduɗa tajji tuuba mum ganduɗa ko wiyete tarade e yaade ha ganduɗa yaade kadi ina yaltoya ɗum ɗon firtigo yaagol ngol wona gotum jahowo caggal suudu no taaro no wawi wasde woɗɗude kono jahowo no yaltoya ɗum on ɓeydoto ko woɗɗude ɗum woni ganduɗa ko haali e hadisa ɗum woni ganduɗa woɗɗito yimɓe foof
ɗum woni ganduɗa woɗɗito ha ande ɗum ɗo kay hawo ganduɗa ko yaltoyde wonɗo hadis mo ganduɗa to darami yaltini e nassa'i fof ibnu madia e tirmidi kamɓe fof ɓe ndende abou dawouda oɗo hadis ganduɗa mo ganduɗa ko hono dani ko sahih ina jeeya kadi hadis makko ɗimmo ko haali ko yowite yaltoyde caggal suudu ha joni hadis makko oɗo heɓata ganduɗa ko ga jabir ibni abdillahi annabi sallam kana ida arada al baraza inṭalaqa hatta la yarahu ahad o wi so annabijo yiɗino yaltoyde yahan ha tawa hay goto yiyatamo e yaha haw wirnoyo to hay goto yiyatamo ɗum ɗo woni hadis ɗimmo nder sahih e ganduɗa abi dawuda hayso isnado wonko haala hen e hadis o gandum yashadu li sihhatihi alladi qabla hadis mo giɗiɗen haalde o ina holla ganda oɗo hadis kadi ko celluɗo ɗum tan woni haala ka neɗɗo jaltoyow yo yaha yimɓe nafta yiide ɗum anani suuro guite yimɓe ko ɗum woni ganduɗa ko wiyete awo yaltoygol ɗum woni jeeya sariyaji mum ma en garoy hen kadi ko yowite e banggal jogade taroɗɗe hono mahaɗe ko joga hande ko e hankino yimɓe jahanno tan caggal suudu walla caggal ganduɗa caggal wuuro sen ƴeewi kadi o haali hen damal gongal babu rajul yatabawa li bawlihi neɗɗo kadi sono taaro hani ko heblanade taare ɗe ɗum woni nden toɗa hoto sulade e ma hoto wiccade e ma hoto toɓɓidde e ma on hadis ne kan ganda ɗum woni hadis makko ganduɗa tataɓo e nder ndeɗo deftere kanko omo haala gonnam kanko ganduɗa hadis heɓrama abi moussa o wi o meeɗi windude deftere fewde ganda abi moussa ɗum woni ganda abi moussa oɗo ina haala wonde abdoullahi meeɗi windude fewde am ganduɗa lettere omo namno gueɗe goɗɗe ganda abou moussa wi inni kuntu maa rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam o wiñande gotol ɓeɗo wonde annabiyo sallllahu alayhi wa sallam o wiñande gotol ɓeɗo wonduno e annabiyo sallllahu alayhi wa sallam o wi nde yinno yaade ganda caggal suudu nde o are nokku ganduɗa tan hono ganduɗa tata wiɗa heɓɗaɗa hen ni o wi annabiyo sa sallam joñi hen ene moggiti hen humti haaju mum o wi annabi ida arada ahadukum an yabula falyartad li bawlihi mawdia o wi annabi wi goto moon sono ƴeewa taare mum eyi sono taare yo rento taare ɗe ƴeewa to waɗi ɗo taw sulata koye makko artata e makko on hadis mo ganduɗa mi abou dawouda haalani men e hadis o ganduɗa hayso wiyama wonko wone sanade he ko hunde ganduɗa hadis o ahmad yaltinimo ko noon kadi ganduɗa ashabul kutubi am woɓɓe kadi kaali haala hadis o ɗum waɗi annabi o sallllahu alayhi wa sallam noon holli nde ka neɗɗo sono taaro to mbawɗa wonde fof han kam rento tan taare ma ɗe woto sulade ma woto yande ma tawi wonko yanema hen mbaɗa hen ndiyam ko noon kadi ina jeeya e ngal ɗo damal hadiseji ko haali hen kanko ganduɗa ko neɗɗo hani haalde sono naata e nder tarodde saɗa naata e tarodde walla filorde woɓɓe mbiyata walla saɗa yaha caggal suudu o wi annabi o sa sallam sono natanno hadis keɓraɗo ga hammad o wi kano annabi wiyanno ko allahumma inni audu bika o wi ko ni annabijo de wiyanno mbeɗa molorima joma mbeɗa molorima ɗum woni ha joni min alkhubusi wal khaba'is kono sen ƴeewi ganduɗa sanad banggue goɗɗo to abdoullahi ko abdoulwaris to o wi toon ko o wi ko audu billahi min alkhubusi wal khaba'is eyi toon ganduɗa ko noon siga o ardi mbeɗa molima joom ya dandam seeɗaneji dewi e gori foof e ndega neɗɗo sono yaha caggal suudu sono yaha tarodde yo wattu hakkille de ɗi nokkuji ko nokkuji kulɓiniɗi ko nokkuji seeɗaneji ko nokkuji gueɗe bonɗe goni hen anani ñonkotoji bone ñagoɗa allah yo allah dande boneji ko woni ɗo ko anani hadis mo abou dawouda ko noon kadi suwebata kañum haari ga abdoul asis o wi annabi wiyanno ko allahumma inni audu bika ɗum woni lawol gotol ko noon wi lawol gongol ko audu billahi walla ni wahaybo kañum wi ko annabi wi tan ko fala yataawad billahi an kay moolo allah tan yo dande bone seeɗaneji dewi e guuri sa wi allahumma inni audu bika mbiɗa ko joomam min de ko an moolimi koyema moggitimi ko an de dartumi ya dandam ya faabumi ya moolam anani sa haali kaɗo haala ko haala mawko annabi sa sallam wi ko noon mbiyata yo allah dande seeɗaneji dewi hen e guuri hen ɗum woni allahumma inni audu bika min alkhubusi wal khaba'is ko on dani bandiraɓe hadis mo ganduɗa oɗo mo ganduɗa abou dawouda yaltini sen ƴeewi defde ganduɗa kadi celluɗe goɗɗe ɗe kadi ko wayno boukhari hadis o ari toon to muslim to hadis o ari toon damal to wonno babul haydi to termidi haali hadis e nassa ibnu madia foof ɗum woni mbiɗen kamɓe ɓeeɗo seeren ɓe wonno defte mabɓe ɓe nokki koto gotel hadiseji ɗe fof ɗiɓe nandude way kono gotum ni anani sen ƴeewi hadis makko joyaɓo o wi haddathana alhasan ibnu amr anani oɗo ganda ha joni haalata wi hadis o haɓra ko waki' ibnu shubata ga abdoul asis ɗum woni ibnu sohayb an anasin bi hada alhadis allahumma inni audu bika on waɗi hen audu bika o kono shubata haali gada hadis o lawol gongol wi ko audu billahi ɗum noon foy ko way kono hunde watere ni aɗani ganduɗa ko wiyete damir o walla haala ka
e onano to wir saaju wi a'udhu billah saaju wi a'udhu bika ɗum ɗon way kono haala hunde watere ni e kanko annabi sallallahu alaihi wasallam haalata ga kongol anas haalani men o wi annabi sallallahu alaihi wasallam wi inna hadhihi alhushusa muhtadara fa ida ata ahadukum alkhala falyaqul a'udhu billahi min alkhubuthi walkhaba'ith e riwaya kulluɗo a'udhu billahi o ko ni ganda anas haala wi annabiji wi ɗiɗo dunuli e so ngari ganda ɗiɗo dunuli cukkuɗi o yiiɗi koɗade o yiiɗi koɗa o wi so goote mon naati hen pour yaltoyde yo wi a'udhu billahi min alkhubuthi walkhaba'ith ɗum noon ko so nder dundu gonɗa so nder ganda to mbawɗa nadde fof ñaago allah yo dande anani ɗum woni ganda oɗo hadis ko hono ndani oɗo ceernajo ko ni woni ko holliri ko yowite yaagol ha joni caggal suudu ina jeeya ko aña kadi ganda yaagol saɗa yaltoya huccinde ganda suudu kaaba directe no juulowo ni ɗum ɗon kadi ko hunde haɗani saɗa humta haaju ma kanko oɗo kadi abi dawud o addi ɗum e deftere makko he o addi hadiseje mum wonno goto ganda goɗɗo no wiye ganda abdourahmane walla hadise heɓra ko abou muawiya ɗum woni ganduɗa anil amash an ibrahima an abdourahmane ibne yazid an salman o wi qiyallo qad allamakum nabiyukum mushrikuna en no kaldanno e salman ɓe mbi onon kam mbaɗa nelaɗo mon oɗo hunde fof o jangguinimon ɓe mbi hunde fof o jangguini amen hayno neɗɗo yarata caggal wuuro hatta alkhira'ata o wi aha kay hayso ko ɗum ɓe namni hayso neɗɗo yarira caggal hay neɗɗo yarata caggal suudu o wi gati nder saɗa yeehi caggal suudu yani saɗa yalta waɗa saɗa taaro o wi annabi o sa sallam haade amen huccidde ganduɗa suudu kaaba he ɗum woni huccidde qibla bi gha'itin aw bawl walla nastajiya bil yamin annabi ina jeeya ko haaɗi amen kadi somin jeehi caggal suudu hoto min moƴƴinoro juuɗe amen ñaama ɗe walla nasta yaaduna bi qalla min salati ahjar tawi gonɗa koto nokku gornama heɓani ndiyam saɗa ganduɗa momto woto wat ganduɗa ko ɓuuri famɗude kay e kaaƴe tati ko noon kadi annabijo haaɗiɓe kadi ganduɗa momtorade ko wiyete rajie ɗum woni ganduɗa borde anani borde ɗum woni borde walla ganduɗa ko wiyete ƴiye hunde ko ina tooma tan annabijo haaɗi nde ɗo hunde e nder oɗo hadis annabijo haali hen no kanɗen wadde koye wonko yamiri men hen wonko haaɗi men hen anani woto en kuccide ganduɗa huccitiri seɗen juula ɗo seɗen jaltoyo woten mbaɗ noon ko noon kadi ganduɗa neɗɗo kone ganduɗa so gayni woto moƴƴinoro junngo mum ñaama ngo wona gon lotirte ko wiyete toye ko ene ko wiyete tuundi ko noon kadi tawi ko momtotoɗo woto won ganduɗa ko ɓuuri famɗude e kaaƴe tati ɗe somo momto kadi yo rento ko wayno ƴiye en borde en ɗum ɗo ganduɗa ɗeɗo gueɗe fof koko haɗa annabi o sallllahu alayhi wa sallam haaɗi nden hunde ɗum waɗi annabijo ni o wiya hadis makko goɗɗo o yimino mbami tan kono jinnaɗo tindinowo cukalon mum ni fa ida ata ahadukum lghaida fala yastaqbil qibla so goote mum no huccide ganna so yaltoya walla no taaro woto huccide qibla he woto runkido qibla o kadi o wi wala yastatib bi yamini yani woto moƴƴinoro junngo ma ñaamo ngo ni de annabi o sallllahu alayhi wa sallam ɗum woni ko tindini men kanko annabi o sallllahu alayhi wa sallam ɗum waɗi ganduɗa sen jeewi oɗo ceernajo ɗum ɗo woni deftere makko nde koye ngal ɗo damal o fuɗɗori ko yowiti ha joni kadi ko ɗeɗo gueɗe kadi ko nawna hen ko kadi ma dañi ko haalani men hen anani annabi o sallllahu alayhi wa sallam tawi gonɗa koye nder suudu walla gonɗa koye nder tarodde ma hande ɗen gueɗe ina waɗa ruhsa ɗum goto kucciɗɗa foof hankkadi basi ala hen ɓayri heɗɗa o heeɗono yeeso ma hunde ko wayno ganduɗa e nder tarodde walla nder duusu gonɗa ni ɗeɗo gueɗe ganduɗa basi ala hen bandiraɓe ɗum woni ko jinnoɗen jofade seeɗan ko yowite oɗo gandu e nde ɗo deftere kadi nanngude sunna annabi o sallllahu alih wa sallam dendagal gueɗe men eɗen ñaagui jomirawo subhanahu wa taala kala ko kalɗen hen hawre sawab yo Allah rokku men baraji mum kala kadi ko kalɗen hen puujoji e trompe walla e wasde andude woni hen yo Allah yaafo perguitte men timmal ko Allah wodani aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wassalamu aleykum wa rahmatullah